بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إذن أرتا يريوت دوغول يوغا إسيرا ينغرن دنلا رسول الله عليه وسلم وندو دي صحابة رضوان الله عليهم إن جنت نوكي إجون دي يوتنو ددن الهالي جلببن فوندو نلا رسول الله عليه وسلم بانغيني بفنيني دعوه ما بهون يكوبوني نودو ديكون فادي ريوغول الله سلا ريوغول غودونغو كوانا الله انو هيفرا ببن تامبينير نو جولب بنن ها جولب بن فيري يهي ليدي حبشه انتما بارتي kono tawi fitna on duitaake o beedi be yiltiti kadi leedi habasha en andina wonde ma attino be yahude ben wana haton be duduno kono sakitino be yahude ben be duduno be buruno yimbe temedere bayinon ben don be hewtito yiton woni yahobe dida bum ben en andino kadi wonde mako Jaafar ibnu Abi Talib wonno hore mabbe e gom fergo mabbe dida bodon bay mushrikina en andi wonde mabbe do be yahi kadi be woni fi fewjugol dara ko honno be artirirta be fiyo julbe be wontu e jogal mabbe e lay kongol mabbe kambe hefera be ben makka don hefera be ben be subi yimbe dido e mabbe woni Amr ibn al-As e Abdullah ibn Abi Rabi'a hari untuma be silmali kono non be do dido be silmu no bawo mudum be nati kal islam Amr ibn al-As radiyallahu anhu imo andirano joyre mo andirano pehe mo yano dum be pireno mo misal e joyre e wawu gol fewjude foti non ko abbi o silmude ma don ko bawo o silmude hare ko joyno do mo yawono yojuno do mo ya Abdullah ibn Abi Rabi'a kan ko kadi ko horebe ben o tawano horebe Quraysh mo tawano e burnobe be labede marno ngari moja no mari kadi inde e daraja koy ko hobe ben don dido be immina fi yobe yahan julbe ben leedi habasha be yobina neldariji ko be neldo e talando habasha on kono de o wiete an-najashi inde makonden tigi ko honno inde makko den kono de kaw yejjiti ashamatu an-najashi kanko wonno lando habasha on e on saldon be naborani mo neldariji kanko e mbatu makko ngon kako mbatu la wiete woni yimbe be wondata ben conseil be makko mbatula awa kanko e mbatula be makko ben mi jambore min kadi polarnga darso jinem awa be naboranimo kanko e ben don neldariji fitun ko be welnoramo ha o jonnita be yimbe julbe yahube kama koton fattimo o dum wiete ne ko fatta golon tigi awa alhamdulillah an be kitade ne kadi ne wata ara Muhammad Abdullah ne batton diri kapula bay be hewti be nabani mbatulabe najashi ben nildareji ko be addori kon piji ko tawata be day be weltora dum hebe yidi dum be nabani kade najashi nildare ontuma be dabbi yidugol e najashi kon non hari adi dum be yewtidi e mbatulabe ben fiyo be wallito be no najashi
jonneti rabbe ben julbe arbe don be yahi be yide najashi be inni harede pay koy njofo hoy ino ari kamaga sukabe daytube ino ari kamaga acciti yimbe mabbe be acciti ko yimbe mabbe e ko mawbe mabbe jokkuno hare non hibe hebbiti goddum be inni wo ko dina hay goto anda ko honta be ittino be wole be yewti be wi ore wondema yimbe mabbe ben e mawbe mabbe ben nulli men faade ema ya jonni tunen be ya newnu men nattabe sabu non ko kambe waawi huwondirde e mabbe kambe andi ko honno be ne irtabe re ko dum fo woni ko addi men batulabe ben inni naam ko non haniri re be do be wayini be addiri ni hunde hesere dum e dum e dum re jonni to be do be hoti da mabbe be yaha kambe yimbe mabbe ben ko kambe wawata be nyaawde ko kambe wawata wuridude e mabbe kono najashi nabi sallallahu alaihi wasallam no makir non law wonde ma goddo to nyataake ka makko ko nundudo allah arsikimo gollitir gol nundangal don kede wonde ma o heditanta ko sengo wototun ha o nyaawa sengo go woni himo fala hum bitade de be yato kade ko hondum be wi ben wi abe don ko daytube be addi hunde hesere be bonni hakkunde yimbe mabbe den be lanci be ngoreje den be taji en dandan hare ko hondum ben don kadi wi onuddime be are adi be arde non tawi be matike lan don tigi noddi be humpitike la kadi amr ibn al-aas abdullah ibn abi rabi'a ben do dido be arani he hare de na sama kalani kada han la worten do sina allahu faadi kono be halde wata be wolu si wana gonga on wata be beedi to haye honde si be yimti ko be landawo wola gonga on si tawi dum don dande be awa ste gadi ko goddum go awa tari ha be hewti yeso lando on wonde en batula be makko lando lande be fi ko ko be da wi kon ko honno dum do wonire Ja'far ibn Abi Talib o jetti kongol kanko no porte parole o wi ko anjo lando menen dey ko men yimbe wurunobe e majjere meden warindi reyno meden jettindi reyno meden yuwindi reyno meden wadindi reyno boneji e bonkiji buy ino reyno wanono meden rewayno kadi ledde e kaaje e sanamuje meden tayeno endan meden wadeno bondi e hunde kaade hunde kaade hunde kaadeji hanun allah imminani men suka jeyado e amen mumen majjaka iwdi mudum mumen majjaka gongugol mudum e nondal mudum e labal mudum hay e goto amen yeddata dum o yamiri men yomen selu rewugol ko wana Allah de kaje e de ledde watame rewudum yomen rewu Allah kankutum men labbina namo dewal ngal o yamiri men yomen mojjo e be me wondi ben yomen jukku en dan amen yomen julu yomen rewu Allah yomen wadu dum do e dum do e dum do e mojjereje o hadi men bonkiji den e boneji den e kala ko tagata en dan dum non on fop o hade men e hino bay men gomdi nimo men gongi nimo men jokkiti kemo yimbe amen ben e mawbe amen ben e horebe amen ben be yani e do amen be fitini men be lorri men be litti buye amen be tampini men moja hanon men dogi men ari men fatima sabu non ko nondal men tamji norma
ko gonga men tanginor ma madem tangini le kadi hay e goto a jabata tonye kale di mada are ko ni murad ndu wonere an najashi bay hidita ni kebe wonni awa min kadi do mi tonyata hay e goto si tawi ko widon kon do ko dum do woni ton are be dayo be yaho mi accitata on natte donc modon ton lorde donc ade are ko hobbe am hidon do e do teddungal si Allahu jalli kadi haye honde hebata on o inande si Allahu jalli are non ko e halaka no ka saka dara o wuli Allahu alam are o tolniri be non beda ko falano kon hebali e quraish din min noben dum don no metti be tay beto falano ma yo najashi tawtu ko beda dido imminira kon fi yo jonnitu be julbe ben benatora ben kono be hebali be fo ko be falal kon baytum Allahu arsiki on lando don nundal e gongugol dum don non hino andintina en awa neddo goto tum himo wona sababu moƴƴere leydi fo si lamɗo on moƴƴi hoorejo on o moƴƴi hade hino tamjina ka hedditiɓe ɓen fof jokka lawol hay si tawi ɓe fewali kamɓe kono ɓe wawata ɓanginde ko lorrata e ko bonnata kono noon si tawi ardiɗo on o woniri nonego hay si tawi woɓɓe go hino fala moƴƴinde kara hanɓe wawirta moƴƴinde awa yo Allahu arsiku en fow ardiɓe moƴƴuɓe e muradi meɗen ɗin fo o arsika en noon enen kadi moƴƴude ha tawa enen e ardiɓe en ɓen fo ko en moƴƴuɓe ko en wallidiraɓe e dow gonga ɓayi Amr ibn al-As e Abdullah ibn Abi Rabi'a ɓe heɓali koɓe fala kon ɗon ɓe fala yiltade Amru ino owe jango mi dawana e Najashi mi yettotoma ko tawata ɓeeɗa o montayti maɓɓe fes fus o accirtaɓe o ƴoƴi woni komi yettoytomo kon ɓeeɗo on sitta siɓe hotunoande kono Abdoullah ibn Abi Rabi'a ni o way wata wat ɗum ɗandi ko enɗan meɗen ko siɓɓe meɗen ko yimɓe meɗen ni wata wowle toon ko lorrata me ni owe mi waɗe dawi jango yeyi ka lanɗo woni lanɗo ayi ɓe ɓe wowla goɗɗum e annabi Isa komi susta fillade ɓe wi'amo piiji molanaɗi holɓiniɗi honɗum Najashi kanko ko din annabi Isa waskintini e muɗum joni noon wo ɓeeɗa harahi ɓe wolude annabi Isa ko feewa Najashi nodditi ɓe ɓea ɓeeɗa noon ɓurti hulde kono noon ɓe haldi kadi no ɓe haldirno law noon ɓe wolwita si wona gonga o ɓe hewti Najashi inni ɓe ko honɗon o nulaɗo moɗon wi Isa Ja'far o jangani Najashi ɗon ka fuɗɗode suratu Maryam bismillahi rrahmani rrahim kaf ha ya ayn sad dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya nde hiɗen janga ɗum ɗo noga saɓe hara en wowi kono noon taske tun nde hunde nde wonata hesere e on tigi haalaka o andi kadi ka o faami moƴƴa ka o luggini e muɗum si tawi tuɗum ɗo o naniri ni tawa ha ɗo de ko kesum ni ko foti kon ko laba kon ene woni siforde non tawa o wata jokkude goɗɗum ngo wata hilnade hay hunde si wona heɗitagol tun dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya
إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وعندي تي يرمي عند جوما مادا زكريا تماندي وندونو جوما مكو نداندو فويجتيندو وصوندو ندري جوما مكو ونديري أطردي جوما مكو دوي إذ نادى ربه نداء خفيا وبيهن دون وني أنجوما أن إهنو جي أندن لوي خوري أندن راوني بن إهنا نون مملك سيراكا دعا قولما وني مدو تمجي نورما جابا قول دعا ديبو لهنو ترو الله وبيبت الحال مكو أدنو وبيبترين قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. إهنو مهودي يمبن بابا إهنو كدي صنع جوانهم وناوجي بنورهم minno minawi are mitori kama okkan walindir jelo to on fo hidon hon ta ko hon no murandu yari on e ko hon don e hon don annabi zakariya wi e ko hon no allah jabori mo itinon e sikke bentom e no le en en jangi don jangi te ken nani qison la yulawi konon bentom ko hon no dum don hewtirta e berde mabbe ko hon no dum mawnirta e mabbe de be nani tum fuddo den den kaf ha ya ain sad dum non binne dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya ibnada rabbahu nida'an khafiyan nu fil qissa han waturudini wallahu arsikum walindirteno yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya ara ontigi oroneilan oronei kadi bengure yaqub annabi yaqub alayhi salatu wasalam baba yusuf wadamo aden wela doga e mudon waj'alhu rabbi radiya kuntuma allah jabitima ya zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu yahya lam naj'al lahu min qablu samiya eden weltini rama paykum chukalum ko yahyakum innaka hadi non me wadanali kun to koran hadi hay e goto wiete dano ala kanko woni arano inna do yahya ondo woni yahya ta hala meden wuri muhammad wuri muhammad yahya hadi yahya woni wuri hare ko non o do wiete mo allah o katama do non kisa ono yali non eno landito di ko hono do wonirta eno lami minawi hay wonde fe ndon wawata eno sonna an kadi no fe wondori wono nabi ibrahima janto non non kan kadi ma dun sonna makko no wirno no ko do netta allah no qisan timiri no hanu allah arsikrimo yahya no en gol chorte wol don de si hi seda arya non ka qiso maryam wadhkur fil kitab maryam id intabadhat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فاتخذت من دونهم حجابا هنو كتير نعم السورة فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا دونك دي واذكر أنددو جانتو في الكتاب كدفتر مريم انجيو مريم إذ انتبذت من دي أوددنو من أهلها ويكبينغو رمانكو أوددوري مكانا شرقيا نوكو فنانجي ينكوجو وياري تردين فنانجي أو ويرنوري تون الله نولي روح مكوني جبريل فادي يا مريم تسكي دونك دي مريم انجيو ويالتي كانكو تون
o yehi o seri ndo yi goddo ari tawi mo ka woni don maryam inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya mi do molo allah e maala si tawi ko hollo allah on yonte si tawi de ko hollo yo porto yo yaw yo iwo don si on taski ki kede alhali on no murandu woni e wawde non e on sayi don no jiwo ton weddi jiwo labu do pos mo meda andude sama kala de on don woni e nokku ka burure kanko ton goddo yaltitirana mo ni kombude go taw ko on tigi so atakon on tuma no hano odo torori allah dando mo e makko stay ko hulo allah yo yudon do foto no yo yam taw badon جبريل إن إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قال الله نلم منكم من أولاد الجمع ماذا في يوم أوكي تكلم لابكم مريم إن قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكو بغيا كونهم هي بيرتبط لهم ميدا يدو دي إغوركو قلت ميدا لميمو دي سكوانا هرا ko tommi yettata redo e no kadile wana mi bondo sakko wana ko ene waddata do goddum yettemo do redo wala mi yamsasni basharu woni ko yawte gon na o haylo to do ma wado ko bonni sakko wana wara ko tom o hebata goddum wana kadio bondo wana hara ko kanko e on yaltitudo don waddata wonde ta antuma non jibril jabi qala kadhaliki qala rabbuki kone joma ma da yiri huwa alayya hayyin oko newani lanno wali naj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna fi yawmi wadu on bogo don kumpay kon don kumpu kalon don mande wonande yimbe ben e yurmende kadi imorde allah wa kana amran maqdiya ko hunde nyawande hagasi nayi titeten jonna de yewtere don don qissa don o fuddi kenande don ko honno dar torta on ti ko yo konti ko hondu wanno bawul no ko hono e hono e hono tawti don no aye je den mahiran non tawi no fo ko pinji goddi goddo wawata tonude bay jafar fanko yi najasi wulli moja batulabe makko ben kadi wulli moja sabu non ko ko benani do ko ko même ni berde mabbe ni moja antuma wa inni amr ibn al-as en jati gi modon wa inni be do mi jonni tata on be fess e ono wone do hande fala do wo mo yenni on en nyawnde mo yenni on en nyawnde mo yenni on men nyawnde e hay e goto me mata on do woni do hande fala do won yami ribe e kadi be jonni to be da ko be addorno ko enel dari fop ngi be wot be na e na fe re ko ndongo ko be waare be hot julbe ben ko non be tabitiri non be welti mo ya sab kon ko allah wadani be non e kon ko allah reeni be don e ngal ko gal ngal allah arsiki be non ari ko wanani ndo on yawtirno Allahu reni julbe men he fega enda hebe fewja tawi Allahu kani kadi no fewja da wa makaru makran Allahu khairu makirin innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida ari beda hino fewja Allahu hino fewja kono non fewjo wadi Allahu den ko kayre woni folende men sono won wa adem on yo o gongu sono wo e kala ko woni mudum si o hewti e nokko ka o huli wolude gonga e mudum yo andudo si gonga makko on dandali mo wona finande makko den dandata mo hay si tawi finande den dandi mo don seeda o yanu yai e ko buri hulbinade ko wono e hulude si o woli gonga kon ade ko gonga on gonga si o lama ko dum don dabba kala ko on tigi hebata e mudum yo hebudum amma no fe nande den
haka on tege hebirinde goddu wo nafatamo wiltino etamo kadi yeso si en taski ken hon kadi alhali bedo no bedo dogirno ni e no beda jokkitirno be ni e lando on e batula makko en dari alhali mabbe be fo en mejjiti ke hande ko honto be honto be woni fop fe inen fop be marano e be kander leedi ko hondum be andi firte ko kude mabbe den e darbe mabbe den ba ande ngamen kadi haka wurude wo nyande go are fi meden nan kado leedi do wona yewtede sina de accuno do batte mo jo on tigi si o tewti ke non aduna hum ma goddum go ma o holi jiyaabe ha o wopi jom makko are de mo yanali mo e do gina duubi guuji jelu bibe fe ko di duubi wulure yawti bibe ka der leedi awa den tori allah tabintin edina kan wasi kan wurube gonga wurube pewal hande himo jetti tan hada himo weltani en wadana en welo e newende e annora e malore ka qabruji meden hande hiden yido e makko nyande jango wallahu ta'ala.